bandiraɓe musidɓe julɓe ko arnoɗo haaldude mon alhaali médecine traditionnel taw noon ko golle ɗe ceerno El Hadji Mouhamadou Sarifa Diallo mbo Zawiya gonɗo toon to cité Aline Sow Golf sikki ala eɗen jiiɗi wadde présenté leɗɗe ɗe oɗo neɗɗo fof neɗɗo debbo wonduɗo e kiste de l'ovaire e kiste liquidiére oɗo itta e ɗum ha laaɓa o waɗatake opéré so feƴƴani 7 centimétre minen koye 7 centimétre min haala tan par ce que gollal fof dystrophie ovarien polype polykyste dystrophie e ko wayta tawano noon ɗum ɗo itta e ɗum ha laaɓa oti a règle o normal inchallah ko dokkal umringal to jomiraɗo nde tawno ko wawde ɓuuri wasde wawde woni eɗen mbawi hetade hen El Hadji Mouhamadou Sarifa Diallo ɓuuri hen yajñade ha ɓuuren famde kala joguiɗo fibrome ko ɗum addata yiide ella ko heewi wono kisti oyaɗa règle o no retarda kono oɗo règle o tino yiya ɗum laabi ɗiɗi e nder lewru oɗo itta e ɗum ha laaɓa ko nesnes oɗo siti o yimɓe hewɓe taw ko sitiji ɗi tampini ɗum kono ɗum ɗo inchallah ma on ti yi hen nafoore ɗum ɗo neɗɗo gorko so wiyama o dañata ɓiɗɗo so ƴetti oɗo inchallah paquet aji tati numération aray mobilité ara vitalité ara ɗum fof wona normal inchallah hewɓe ƴetti ɗum ɓe yi hen nafoore wonɓe france ɓe noddi ɗo ete ko feccere tan ɓe ƴetti ɓe wiyen machallah ɓe addi kaydaji ɗi joguinoɓe azosperme azonosperme oligosperme sévère ɓe ƴetti oɗo ɗi ñiwi ha laaɓi inchallah bisimillahi taala allahu karim are ko teddungal moɗon Miriam an on ne moƴƴi e ma de ɗi laɓa dey hane laɓa kay ɗi moƴƴi ka wonno mbaɗa andi ko laɓa ɗum tawi gaddammaɓe ɗiɗo ɗi laɓa moƴƴo soɗɗiɗo walla cooda cuuray kam walla lahi tullayi nde faalami wolane gonga mi fewno ɗo na ɗum mi faala minen kam min ganda fof faalda e aduna ha ene an ana yijiti ko yimɓe ɓen koye suumay woni ɗum kay ɓuuri moƴƴude koye suumay sa sumti mbaɗa ɗum ɗo suumay ni honno ɗum jamma sa faala adda e tamoro walla adda mew walla o solisi kono ɗum ɗo solisi mi faala ko ɗum ɗo joli ɗum mi yara silla kay ko ɗum adde mum taare matawde silla minir fof nana tarode ko nana taro tan ko nana taro est ce que wona ɓuuɓɗo woni ala min kay mi sikka no ɓuuɓɗo wondi de kadi ko o solisi an kay joni kalɗa rafi o solisi nayi bujjoy min mbaɗa wiyama ko dafade yo yaw ƴeewoya so wondani ɓuuɓri walla jaɓe nde kadi solisi ƴewran de ɗo yaf gaddam mum ko ɗum ɗo wallahi mi nani wimomi yo sood ne moƴƴe ceemeɗo omo haalnami haala solisi wallahi mi nani miñiraguelam nde wonno an a finani a famani pinɗo pamɗo wiyanima Allah jarama a jarama way Allah ko ɗum tawi kay benam gorko o nana way tan no ɓuuriguel keete ni anda ko weeli wurani jaam anda ko uuri o kay anda belamma debbo so debbo wi sotta ɗum ɗo gali sotta cuuray sotta lati ay nguleki sila ñalawma ene jaharane ɓeɗo wulde enen kay ka korka jara en gowri hen kandi gonga noon min wona ɗum de guiƴe Ablaye o Koorka dari ko gotol jiimi ɗum guila nde mi yaɗum mi nanani enen kam eɗen lestali eyyi eɗen jawta kono lay ko Koorka wi gogo sajari mum woni ko maayo ko toon darsata o abbima suhaɓe la eɗa majji ande eɗen mbawi yewtude ma ɗum no way no feewi kay saabu ɗum ɗo ene wurna gorko matawde ɗo jiiɗa ɗo gorko sene memo ɗum ɗo hennene balɗe muɗum daɓɓitta no junno balɗe gorko Allah noon so debbo baɗɗo rouge ay so debbo wi haɓɓata ɗum ɗo holko gorko muɗum fayi so debbo wi ɓurata cuuray mata wonata ko sagata tan ɓe jahata sagataɓe ɗiɗo ɗe nde surka maɗa andi wawa wonde ƴew tan ɗum ɗo way weldini machallah Koorka kay ɓe ɓuuri weldini koye Koorka kay a haɗetake memodirde e joom galle ma ala ɓay Koorka haaɗi ko ñalawma ɗiɗo latiji ma no wayni welti aɗa muñi aɗa jogui Koorka on ceerti min de banam gorko il faut mi ƴewnamo lemde silla hay so maaya saabu debbo goto wona debbo taw silla o raɓɓittu balla o maaya law on wawi juuɗe balde de ala debbo goto saabu noon o mo haɓɓata urata ɗiɗum kay ko sagara hono makko tan woni wonde ko juuɗɗo ko fof ko beddi mbaye baɗoji ɗum ɗo fof laña mi anda ko lañja mi anda walla ko tamma jeg ɗum uura tan ɗo ginnani sa wimo ni tan o wima ene
e o ko kaldu tole makko mbere ko kenen o wi o ɗum no usta balɗe ni ɗum no haɗa jawdi o joni silla ala hay dara mi anna ko nani mo mbere saborno se o meeɗa seɓorde ni heege tawno jeewo bon o an noon ɗum ɗon ne foti haalede Susa Koorka de an min ko yimɓe ko gonata maayo ko ene mura ene mutta te rewɓe worɓe fof tifodirta ɗum ene foti lijjitede jam we mbaɗɗa sehli mawɗum alhamdulillah jam tani alhamdulillah tabarikalla mawɗum jam tani barka jirloynoɗo wallahi wala ko noon de ko noon de jokku golle de samni abou wallahi ko liggey tan tigi de wallahi ay baare o tinniɗo mbaɗa yeeɓam mo tinni so nde wallahi mo tinni sabu on wawno wadde no hono mokko en waɗan ni et puis kongo welkam mokko fof o wiyani joom gallam koko ɗanni yomi lelo ene neldam mbaɗa ñaama i ko woni ay silla ngal ko gongal halti a sabu silla holno desirta cukalel tokosil ya won dow kumana cukalel tokosil gona toon fodde hay goto nda fota duubi ene abbo nogas e quelque ene woni cukalel tokosil tan ne wuure ma ɗamuna ene fada ko hamade gonga dewgal ngal jokkata dewgal ngal yindirtaki ngal itte ngal ɓuuri ngal mi memni ngal leydi a waɗi ko yoni sabu min komi kulnoɗo haalde ɗon mbiya komi ɓerɗo mi yiɗa jaam walla goɗɗum sabu min mbaɗa yeɓannomo guel ɗo cukalel manane no wayi welde wiide ko joom suudam ni eɗo tolne saaha mum ni neɗɗo humana ɗum tan yaaha majje duuɓi sappo eko fawi anani ko mbaɗɗa ko a waɗi lawol a waɗi gonga te oɗo soyata o mo jiimi o wona cooyowo dey o wona cooyowo ko tinniɗo o wona cooyowo vraiment ko tinniɗo non mo tinni te kadi mbaɗo duunomo mi kono hono ɗe dewle yo yimɓe mbatten hakkille ala moƴƴani ayi ɗon en foti haalede sabu aɗa yiya sukaɓe hewɓe nanɗo hen ene tello e lawol ngol jiyani wadɓe ɗumen e lawol ngol tan ɗum noon noon en foti haalede noon kono an kanko mbaɗɗa ko a waɗi lawol hulde ko lewru Koorka ndu Ablaye kay sen ummotono maayo Allah e hulde Koorka en artoɗo e nder wuure ene waajo sukaɓe kam ma ɓurodde fayde maro waajoro wonɓe maayoɓe muroɓe ne muttoro ko ɓeeno waañoto ala fodde noon wattude yaade maayo noon an sila an kodi Koorka ala min maayo mbaɗa taƴa saɗa muro aɗa mutta kinene cora moƴƴani Koorka e maayo ene anni de ene wuli noon kono jabne Allah tan muñen ala enen kam ɗo ham seɓori ni aɗa selli nakamu mbaɗɗa tampere nice wayri yiidema sawa boɗam ɗo de ami yewninomo de ay min ɓuuri yewde ƴebbalɗe fof mi yiyatama galle ay wona sawa kam wona lawol de activité ji naati yaltu naati mataw de mi arrama lewru Koorka kadi aɗa anni kadi yaade nangue wulde ɗe ni ay no mbaɗanmi ay aɗa andi rek pañam o kaydi ko momi naata e nder galleji hemi yeeyaɓe franchement min mboɗo wonma yiyeni ko ɓuuri ɗum ɗo wallahi mataw de mais ramar an on korɗo ɗe jafuɗaɗe mais ɗum ɗo kam mi yooɗi de mi yooɗi de yodde ay ɗum ɗo no ɓuuretede ay sa welama ni gadda mi ƴeewa ala ɗum ko parfois chambre mbaɗa e suudu ma eyyi donc ɗum ɗo kam min franchement ene weeli kam ene yoori kam mataw de mais kadi ɗum ɗo kadi somi soodi ɗum welano taw won kaɓɓuɗo ɗum e ƴeewa ƴeewa kaɓɓowo wadde ɗum o firti min ma kam sen kalde en jiirodirtu ay sa sooda de eyyi par ce que min mbaɗan ɗum ɗo somi felliri soode ɗum joni ko an haɓɓor ɗum nanani somi felliri soode ɗum ɗo joni ko an haɓɓat ɗum hanata tan ko tawi puyɗa ko tawi a anda hoore ma guila darmi yeeso ma ko gandum ka puyɗo a wawa haalde haala rew ko lawol an aɗa ɓurti de en jinmi hono ndem amin mi arastama aɗa dérange mi de an ka bomol coyngal min ɗum tagma yeyde ɗum ɗo bombal coyngal façon suudu gorko fof a foggiɗo hen pour yo uddinma salo a dañi chance noon min woto uddiranma bafal seeɗa yaranata saɗa haɓɓa ɗum ɗo kabba sa haɓɓan après ene weyi alsan min mboɗo nandirma e coyɗo an wona soyde gorko desɗoma fof duuɓi nogas waɗata ladde e wona kam mi resama min mi nani alkhayri an noon hay ɗuma nanani saabi ɗum ka ɓoccode ka bandi ka vagabo ka wayu eyyi sa wi comme noon min kay wima noon an besmano an mandilowo an
cimmoɗo yamba o yoga ay ay waɗi kam guesma tagam bimaɗo jonnide han jahalla wonde mbiyam ka guesma ka bandi yo min ɓurma bonnide lamɗe jaggoɗo ɗum ma juppu ɗum jo woni ko yeddi wonno ara nafoore ma fottereɓe e lawol aɗa fota fuufma ɗum ɗo jo fuufo ɗum ɗo perta haya min fuuf ay mi tawa bonni min ɓurma bonnide cuuraɗo joni ko muɓɓele yiɗani min poñira min poñma ha ɓawa janggat joni ka guesma ala ko mbawɗa korko gonɗen de renomi mi yiɗa fiiɗamo de renomi mi yiɗa fiiɗamo de moƴƴi o renomi ha potti tan lawol ɗo illami ni an faga po bonɗo billahi man waɗa iri an say an mo mbawɗa wadde dagge mawɗo wallahi man waɗa iri min mbawɗa wade ni min mbawɗa wade